bwana fitchat laji bwana aduna ko saha dabbo saha no wodi sifa ken wurbe mayobe enen en jeya kado wiyede hatta wonde jom hakille wodo togn jom hakille salotonji sobe togni hebbin munyal yidi yebe togni reno bone bone fitchat laji so yidi be mbima bondi dufoji gondi be mbima bone so wonno sago mabbe ya wonto nokku tognbe bone woto tognbe bone no yidi bone jom hakille reno bone jom hakille yo salotonji reno bone munyan be tan hay sobe jidi nima bone munyal buri kange munjo hebi kange aniye mojjo bondo rututo ko jom aniye tinno an neddo hebbin munyal reno bone mojjo wiyata neddo ko bondo non dal fawaki e wazde jettude ka jeya tande hay biyo neddo ko bondo o non dani adi ala ko wawi inni toro wonko woni mayde arata o tinani rafi hefto tawa tinturani chadele aduna keftuma joni joni tawa jotoranoki bone fitchal Eraago.